to en jehi haade timmode deftere seninde e wodi ɗereji kanji 12 bindanaɗi kawtal tokkuɓe Yesu nder laamu leydi Roma. ɗereji boɗi ɗum bindanta goɗɗo janga? ɗereji ɗin lilaɓe bindiɗi. Lilaɓe ɓe Yesu suɓi kañum e hoore muɗum. O liliɓe ɓe kokka habaru belɗum dow laamu maako. Ɓe bindiɗi to kawtal tokkuɓe Yesu to ɓe ngoni nder garije fere-fere les laamu Roma. Ɗereji ɗi bindirama laawol fere-fere ngam andinki. To joni to en janga ɗi ɗereji e am dey e wodi habaru ɗuɗɗum ɗum keɓtaymi daga ndenno, goɗɗum bo mi kammaki ɗum meti dow majum. Non ɗum waɗi ɗereji gonɗi nder deftere seninde ɗi ngala ferotirol. Ai non sai ndaren no jangirten ɗereji ɗi gonɗi nder alkawal kesal e daruki sherel ko ɗi binda e ko ɗi bindana. E wodi laabi tati ko hollata sarel ko ɗi binda e ko ɗi bindana an jangowo nder deftere alkawal kesal. E arande no habaru ɗum joɗori e ɗum jokkotiri nder boliɗe gonɗe nder deftere seninde fu. Tarari ai habaru ɗum fuɗɗiri e Allah no tagiri yimɓe ngam ɓe laamodo e maako, ɓe laamo dow tagle maako, amma sai ɓe suɓani hoore maɓɓe, ɗum bo waddani en halkere e maccungaku e mayde. Amma Allah wa'adi alkawal e goɗɗo bi'eteɗo Ibrahim, o barkiɗinaymo, o laya, o danyay leƴƴi ɗuɗɗi. Taaniraɓe maako bo ɓe ngartiroya nyumo Allah nder yimɓe. Ɗon ma Yesu wi'i o wari ngam o hebbina alkawal ngal e laawol hokkuki yonki maako e mayde maako e ummitaki maako diga mayde. Non ɗum waɗi lilaɓe ɓe nji'i ko'e maɓɓe wa'ajinayɓe ngam andinki waroyki laamu Allah nder Yesu. Non no lilaɗo Bulus wi'i nder bindi maako e nder kawte tokkuɓe Yesu gonɗe nder leydi Roma dow habaru belɗum. O wi'i kuugal bongal ngal ɗum noddiri yimɓe ngam leƴƴi duniyaaru fu ɓe kokka ko'e maɓɓe to Yesu ɓe mawninamo laamiɗo duniyaaru. Ɗe boliɗe ɗe kulniɗe to yimɓe joɗiɓe nder leydi Roma ɓe ɗum nangi dole ɓe mawnina Kaisar laamiɗo. Ɗum waddi en to yeɓre ɗiɗaɓre kanude ndaare ko pamten ko nde wi'ata nder alkawal kesal e ɗereji ɗi en ndaaru fina tawa laamiɓe leydi Roma e sarel ngel ton. Leydi Roma kam kayri laami lesɗe ɗen funa fayaki maayo Mesopotamiya. Ɓe mahi laamu maɓɓe ɓe sembiɗini ngu e nyamruki leyɗe goɗɗe gonɗe haade maɓɓe e wanwanɓe maɓɓe ɓe ndooli ɓe ngam ɓe njoɓa seede leydi to Kaisar. Ɗe lesɗe pamare ɗe e ɗe ngoodi jawdi na seɗɗa e ɓe lima yimɓe leydi ndin ngam yoɓuki seede leydi. Ɓurna yimɓe leydi ndi ɓe ndiskuɓe leydi Roma nder fina tawa maɓɓe e ɓe andi no ɗum ardorto to ɓe keɓi worɓe daga nder iyaalu mawɗum wato iyaalu risku e andal sai ɓe ardina ɓe, amma yeyri en e maccuɓe e ɓikkon e ɓe ngalana kamɓe bo ko ndeye e ɓe nder torra e ɓe ngaɗe nder saɗɗum. Fuu e non nder kawtal tokkuɓe Yesu ko moye e holle yidde non no hani. Nder jonde leydi Roma e ɗum saɗi yimɓe ɓe daraja ɓe tawe nder yimɓe ɓe ngalana, amma lilaɓe e mbi'a e laawol Yesu Allah hokki en dokkal ngal yidde maako ngam ko moye ngal wala ferotirki. Ngam non e nder jande meɗen nde ɗereji ɗi en kawray e fina tawa to ɗum heɓata shaɗɗum hakkunde yimɓe. Non ɗum waɗi ɗum wadday en yeɓre nde timmode nder janguki ɗereji ɗi e a wi'a en keɓay shaɗɗum nder kawtal tokkuɓe Yesu gongal nder garije ɗe ɓe lilaɓe windani e arande dey. To en ndaari ɗereji ɗi Bulus windani kawtal tokkuɓe Yesu nder leydi Roma ɗum saɗɗum neɗɗo ummano janguki ɗereji ɗi e tiima raara ngam yi'a boliɗe kanuɗe nder ekkitinol wolde Allah ndeno maɓɓa gite maako daga dow ko ɗum windani ɗereji ɗi. Ngam ɗume o windi ɗereji ɗi? En gi'a e timmode e mo meta dow Yahudanko'en dow ko ɓe nyamata e dokaji diina maɓɓe e dow nyalɗe seniɗe e mo meta dow majum boliɗe maako fu e jettotira dow ko ɓe ekkitinta e Yahudanko'en e yimɓe na Yahudanko'en tokkuɓe Yesu. Ɗum waddi shaɗɗum nder kawtal tokkuɓe Yesu. Amma ta jangiri ɗum sese a yi'a e nder kawtal tokkuɓe Yesu woɓɓe woduɓe mangu nder maɓɓe e ɗum famana ɓe non no Yahudanko'en gaɗata. Yahudanko'en tokkuɓe Yesu e ɓe kolla ɓe moƴƴere, amma tokkuɓe Yesu na Yahudanko'en hamɓe e ɗum famɗina ɓe. Non ɗum waɗi ko ekkitinol wolde Allah hollata e arande e nder ɗereji ɗi e ɗi meta dow saɗɗum ummoyiɗum. Bulus e andani jonde tokkuɓe Yesu nder leydi Roma e saɗɗum ɗum ɓe keɓata nder fina tawa e gonɗum nder wolde Allah e no gariri ndin wontindiri ko yiɗi woni kamɓe ɓe paama ko Allah siryi
ngam hawrutuki duniyaaru dow hoolaare Yeesu. Hoolaare nde bo kayre woni saka kawtal tokkuɓe Yeesu. To ɗum woɗi, to ni ɗereji ɗi ɗi mbindama to goɗɗo ngam ɗume seletenɗi min mi joɗaki nder leydi Roma ko tokkanaymiɗi? To en ndaari ɗereji ɗi lilaaɓe mbindi eɗi kaɓda ngam mo'inki jikku yimɓe ndenno e fina-tawa maɓɓe, ngam ɗum fotta e jikku gonɗum nder habaru belɗum e dow Yeesu laamiɗo. To en ndaara jikku maɓɓe en keɓay faamu enen ma no joɗortoɗen nder habaru belɗum ɗum wallay fina-tawa meɗen. E ɗo e woodi gotum mawɗum ko wallata en. Ɗereji bindaɗi nder alkawal kesal eɗi mballa en ngam anden no tokkirte Yeesu to en ndaari daga fuɗɗode maaji faa yaaki timmode. Ɗum woni ko ndaareten ɗo yeeso